weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to awqali jeeri awqali waalo dumgal law boode law hayre law kon waktu yoni ha to jinga e nder galle Amadou Ana baɗum Abdoullah Ba to jinga e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruuji men to leydi Sénégal kikiɗe hanki o ko cummusɗo waɗi to hôpital Mam Abdoulahi Simo tiwa wona kene foto wonde tiggoji sappo e goho mbasi hen pittali mumen to leydi Mauritanie joyraɗa haaɗi kala kene wiye moto dogde e nder diwan mum kala gam haɓade wuyka kam e bandi yagal kala to leydi Mali armée leydi ndi woni koninkoɓe fama ɓay taw ko rendinɓe sembeji mumen Mali ko kame kele tigui caggal nde mbaɗi loyndoji mabɓe ɓe kolliti ɓe jooɓima sappo e ɗiɗi fittandu ɓe nangui sappo e goho ɓen waɗa boniɓe to leydi Guinée Conakry laamu ngo haaɗi kala ken wiye seppoji dawrugol horejo jagoɗe leydi ndi e rima sukaɓe leydi ndi nde nentoto jippade e booli batu ko fate CEDEAO to Ghana yuɓɓinte ko 4 lewru fandu ɗum noon ko dossier leydi Mali kam e Burkina Faso e Guinée kabaruuji men manawen ha to Niger Burkina Faso Cameroun ma en jaa to Tunisie kam e Tchada kabaruuji men manawen ha to Njolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena kala rafi mon jiiɗa e aduna he Allah ne tagi lekki ke ene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore dinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula guitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya ene yawrani on neɗɗo mo ƴiƴe mum dogata e ɗaɗi mum joguiɗo cardiaque joguiɗo tension kono ne kadi mo nangata taare caɗele gorago ɓandu jaaɗoro ɓandu wuloro mo ganduɗa tuƴiɗo koyɗi musoje koppi musoji gorel teya ko kayisaji mawɗi coomi e muɗuma a yarat tan aɗa yaɗa ñongto guila e ɗaɗi maɗa ha watta dogde ƴiƴam ma kala sa yiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa ko jangta e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com sa yiɗi hebde tonggode jokkodira e jomin beele mbawa hebde gorel teya Mamadou Gaïda to leydi Sénégal 00221 77 128 23 46 walla Boy Niass to leydi Mauritanie 00222 47 85 20 96 walla to leydi Côte d'Ivoire Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 walla so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 347 701 56 77 walla so tawi koto leydi France Harouna Gaïda mbatta ko plus 336 50 99 64 43 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafroɗen gorel teya kala rafi mo Allah addi ene jogui kene safra ɗum kala rafi ene jogui cafro ɗum an ganduɗo e rafima donkuɗo hebde hen safara hano hannirta ni
an dankuɗo famde ɓandu mum tinɗo musalla walla rafine somi e nder ɓandu mum wat feere jokkodira e ceerno Djiby Sy joni joni jiɗɗa hoorema. ceerno Djiby Sy ko gandu bindi jaadindo ɓalawal e danawal kala laaɓaɗo leɗɗe safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol. ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji worɓe omo jogui leɗɗe so fewninima hen payande ɗiɗi ha payande tati dendagal to rafima yarata banggue goragu ma yiito hoorema goragu ma arta ha e cagatagal ma. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe ɗe fodde 14 rafine yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo o ko fodde 19 rafine yaltayma ha laaɓa fannu keso mo yiiti joni waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafine yaltayma ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ko lamɗo reedu malaɗo wune so yannama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa hay mbuɗo a yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo seydineji mbahliti hoore mum walla jano barugal. ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji bonnoji dabaruji. ceerno Djiby Sy ne yawnani ɓen rewɓe ronkuɓe sowade wonduɓe kiste fibrom dogam sitta rewɓe dartoraɓe e rewɓe ɓe dorottaki kala. ceerno Djiby Sy ne yawnani ɓen rewɓe sattoraɓe dewle. ceerno Djiby Sy ene wiya an jiɗɗo waɗanede istihar ko indema inde nene ma ɗaccata to mbawɗa wonde leydi kala o haalanma ha cikka nder ɓerde ma woni so tawi ko wonɓe Amérique wonɓe Europe ko ujunnaji ɗiɗi CFA woni ko ƴewirta so tawi ko wonɓe leydi Mali leydi Sénégal e zone franc kala ɓen ko 100 mbuɗo woni 2000 francs CFA so tawi ko wonɓe leydi Mauritanie ko ujunere CFA walla carte de crédit o yiila o haala ko wonema ha mbiya yoni. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kellineɓe mum omo tawe oɗo saaha joni to base makko to Djoum numéro makko téléphone ko 78 163 24 82 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie ko 47 22 80 84 base makko gonɗo to nettit kadi ene liggo ha no hannirta ni ene tawe ɗon min ko biyeteɗo Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko Allah lubiri gandal laabde reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko. kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande nogase jeegom duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar mo ndulmaji dembe gurel sarɓe falo ɓoggel mamaje ha faynma lagge towde kala jeeya koye pooɗe demeteɗe jamma e ñalawma eɗen gandi eɗen kuufi jeeri e waalo kala ko hunde wande fayida no feewi nemaji ɗi jomiraɗo rokki ena so tawi koto kaɓirɗe to ko musidɗo meɗen Saydou Abouba gorko mo lugsayba gorgol so tawi on jiiɗi yebde nate mon ɓosoje walla kala kay ko keɗoton ɗon e jayde mon Weltaare TV so tawi momtima e noddirɗi moɗon ha laaɓi jahoton koto YouTube tappon Weltaare ɓiɓɓe fulɓe TV walla mbaɗon Weltaare TV ma on keɓa jayde mon Weltaare ɓiɓɓe fulɓe mbawon yebde toon kala ko ɓoccitori on kala kabaruuji men ɗemngal pulaar gartaten koye oɗo hen tana musɗo baɗɗo kikiɗe hanki o toon to wuuro men Tiwawon wuuro Tiwawon taw ko hôpital Mam Abdullaahi Sy mo Tiwawon taw kadi ko pejatiri e hoore mum woni sumi hanki andaka noon ko jeeya sababu o caggal nguɗon cumu noon teskama kene foto wonde tigguji 11 tiggu jibinaɗo wasi hen fittandu muɗum eɗen gandi ko goƴa musɗo no fewi ko fate banggue jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu yeehi toon jamma hanki o jododima e khalifa général mo Tijaniya woni Serigne Mansour Sy woni Serigne Mansour Sy ɓe dañi jodre Serigne ba ɓe dañi jododade gam yewtidde toɓɓe jaƴƴi no fewi kanko on
jagorɗo noon wo holliti maɓe guddiɗi hen losko yañgo no fewi ko wona ɗum ko jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal woni Abdullaahi Saar tawetenoɗo to Genève wonno koye batu muɗum taw ko batu koɓe mbiyata assemblée générale ko fati assemblée mondiale ko fati banggue cellal ɓalli taw ardino ɗum ko cettal OMS o dartini wonande nguɗon jilloɗo saaha o arti e nder leydi Sénégal ko wona ɗum ko Macky Sall horejo leydi ndi taweteɗo to Angola windi hanki ɓatake mum gam hollirde hen sunare mum mawde no fewi no nelde duwaw dendagal jinnaɓe ɓeɗon sukaɓe wasɓe hen pittali mumena jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique gardugol ceerno Habou Diallo kono ne kadi e suudu men SAS gardugol docteur Abdourahmani Ka ne nelde duwawa dendagal ɓesguji Sénégal naɓe kala ha tenti Tiwawon e ko taari ɗum ha tenti kadi ɓen jinnaɓe wasɓe hen ɓikkon mumen taw koyɗo hen cumu musɗo no fewi oɗon cum noon ma en gartoy hen so tawi en keɓoyi ko ɓuuri hen labde garten koye jillu mawɗo leydi Sénégal jillu makko toon to Luanda woni Angola hakkude makko e nando makko caggal nde o jaɓɓa toon jaɓɓungal payodingal no fewi to bowal laɗi diwoje ɓiɓɓe Sénégal naɓe kala gaari Afrique naɓe ha tenti kadi e jeeyaɓe nder leydi ndi kala kolliri pine mumen payodine no fewi jonde hakkude makko e Joao Lorenzo ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaaƴƴe no fewi ko fate banggue gurdama hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ha tenti kadi to banggue faggudu gaz pétrole e jokkodiral hakkude leydi Sénégal kame leydi Angola kala kanko mawɗo leydi Sénégal o hollitima o uddita ambassadeur Sénégal toon to Luanda ha ɓuura kadi wawde ɓattitade golle hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kanko mawɗo leydi o noon hanki o darima yeeso ɓen sarɗiyankoɓe ndiɗon leydi gam yewtidde makko siftinde on mawɗo leydi Sénégal ko mawɗo leydi Sénégal kono kadi ko mawɗo leyɗele Afrique Afrique kala ko wona ɗum konono kanko mawɗo leydi ndi mawo ƴettu laana makko ndi wawa gam taw yeɗe to Malabo lamorgo leydi Guinée équatoriale taw ko jonde Union africaine ñalawma janggo ko fate banggue dogamol to en nden ka e kisala wonande leyɗele Afrique kala ha joni keddorɗen koye Sénégal keddorɗen koye Sénégal garten ko fate banggue pelɓodiral musgala hanki bangala hakkude ɓen étudiaji janggoɓe to université Iba Der Thiam mo Thiès hakkude mabɓe polisaɓe hanki Wuli Diawa ɗum noon ko wullitadeɓe golle gonnoɗe e gollede e oɗona golle golnoɗe e gollede e oɗona université guila tan hitande ujunaji ɗe sappo e joyi woni 2015 ha yettiɗo hen ala kala ko gasi hen ɗum noon ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no fewi oustaz Alhassane Seck hanki arti e konngudi muɗum ko fate banggue jaltugol aduna jaayi TFM eɗen gandi ko neɗɗo mawɗo no fewi taw kadi ko darinoɗo woni darinoɗo e média TFM no fewi kadi keptinaɗo e nder leydi Sénégal kanko Abdoulaye Ndiaye caggal nde o leli rafi makko juɗɗo yalti aduna ñalawma heccango hanki o wira to guenale ɗe yoofa ko wona ɗum ko noon hewɓe cuuti konnguli men gam wadde seedan faguji men faade makko nde tawno ko neɗɗo moƴƴo no fewi jayde Weltaare TV Weltaare ɓiɓɓe fulɓe ne nelde duwawa dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo ɓeydata jurmum e makko moni kala ene haala makko ko moƴƴi kanko oustaz Alhassane Seck o arti e konnguli makko hanki wiide yonti nde yimɓeɓe kalata neɗɗo moƴƴere mum guilane wuuri mbasa ɗaccude tan ha maayo moni kala daro ene yaltina hen konnguli mum teni kadi wolelinoma rafi juɗɗo no fewi gueɗe kewɗe ne ponno hejje hen guila wadde joomum hommage ha yewtidde joomum walla haalde joomum woni gueɗe moƴƴe kono teskama ko maayi ko jaydeli Sénégal moni kala nana yaltina moƴƴere makko taw kadi ne fonno nantinede gila omo wuuri ɗum ko konngudi mo moni kala foti wattude hen hakkille mum no fewi ha joni keddorɗen koye leydi Sénégal gartaten koye Kassim Ba jooɓinoɗo fittandu Kinne Gueye
to pikkina hanki wa darima sanga 15h yeso procureur tribunal mo pikkina geji waya o wali jamma ko gadiɗo to kaso ɗum ko caggal ndew yuɓɓini goɗon wargo ha joni koto Sénégal keddoɗen garten koye météo mo leydi Sénégal ɓe kolliti ɗeɗo hen balɗe ma toɓoli jippo yoga e nder leydi Sénégal ha tenti ko wayno Kédougou, Bakel, Tamba, Kolda, Goudi, Koungheul ha fayma to Matam ma waɗi wis kono kadi ma nguleki hewki ɓeydo seeɗa hakkude 37 ha fayma 43 degré Kédougou ko sukaɓe tato jooli toon wonno ko sukaɓe jeenayo kamɓe kala ɓe jano ko lotoyade to maayo Saka to maayo Sakadoro ɓe jano yoroyade to Misra Bantila ko ɓe jeenayo kamɓe kala ko duuɓi 8 ɓe jarano hen tati noon lumbima ha goɗɗoyi mataw donki jofoyde donki artude ko ɗon noon gone yoolade woni hen noon yinnoɓe faabade ɗum kono kadi ɓen tato kala joolima hen haade mabɓe noddoyde faabotoɓe taw kamɓe ɓen ɓe mbasi hen pittali mabɓe caɗele to Darfour woni Soudan Cheikh Mahi Niassa woni khalifa Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass jillu makko to Soudan wo dañi jododade toon to Darfour kene fotto wonde liƴƴi 50 leñol eɗen gandi leydi Soudan ko leydi kewdi leñamago kareli jamma ñalawma ha tenti e nder diwan mo Darfour e hoore muɗum o dañi joɗoda toon e kene foto wonde 50 leñol ngam yidde wiide kamɓe kala yoɓe joƴƴin armeji ɓe gona neɗɗo goto ɓe garta e koye mabɓe tene kadi ɓen kala jaɓanima ɗum siftinde on kanko Cheikh Ibrahima Niass omo heewi almuɓe no feewi toon to Soudan kadi koɓe yimɓe hettanaɓe toon no feewi kanko on noon khalifa mo Madina Baye mo waɗi jillu makko saaha kala toon to Soudan siftinde on noon kanko Zeyda Mariama Niass woni ɓi Cheikh Ibrahima Niass banum debbo joɗiɗo joni o kanko on Seyda jaltuɗo aduna ko noon gila hitande 1999 wo doguino koyɗe jaam hakkude Sénégal e Soudan ha diplomatie mum wawi tigui jogade gurdam timmuɗam kabaruuji men ma en jaa toon to Ziguinchor jabboɗen musidɗo meɗen Amadou Ishaqa Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. assalamu aleykum moɗon bandiraɓe Weltaare TV wa aleyka salam Abdullaahi Saar a salminama juurama kabaruuji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor e département Ziguinchor to wiyete Jembereng eɗen gandi sage-femme en wonɓe toon ɓe dispensaire mabɓe ɓe ene wayno koɓe wonɓe e caɗele ɓe gullitima Marigo Diata ko kañum jogui chef de santé o maternique o ɓe mbi kamɓe de lebbinayi eɓe jooɗi ɓe joɓaka Younoussou Badji onne rewi ko e makko onne wullitima fodde sage-femme uji nogas nan toon lebbina ɓe jiyani salaire mabɓe ɗum noon eɓe gulliti docteur eɓe gulliti ministére de santé e dennagal président de la république yo faabo ɓe ko ɓuuri yawde e yaccade ene wayno Ziguinchor ɓe keeɓi fodde fabion ngaji ujunnaji ɗiɗi fabion ɗum ko e ballal ONG goto tottiɓe pour ha feere yoɓe ballite yimɓe ɓe e miskineɓe ɓe andu takaw Casamance ɓen dey mbi gardugol wandinga darame gardugol wandi fa darame ɓen de wonkoɓe kaali ɓe mbi eɓe goni caggal de la président de la république hannde e janggo e ɓaawo janggo ɗum no eɓe kalana yimɓeɓe kala ƴettuɗo konngol ina fewne président de la république koɓe jaabotoɓe ɗum so tawi ko haare walla ko gulali eɓe paari eɓe mbiya noon maire Ziguinchor o eɓe mbiya ɗum yo rento e konngudi mum ɗi noddata ɗi walla ɗi haalata ɗi ma tawɓe ɗon e dingiral he kala ko noddi addi e musiba ma tawɓe ɗon ala kadi ko wawata kewde musibbaji so wona jaam eɗen gandi hande Ziguinchor ɓe pinidi kadi hande ko dévrage holɗum tuggandema 8h subaka ha 10h jangde école nde élewaji ɗi petti bafe ɗe jalti élewaji ɗi e musiji ɗi
wonko musieji ɗi gulliti ina wayno janngo noon ko communion woni catholique en wonɓe ɗo henna ɓe janngo ko feeto maɓɓe ina wayno janngo janggetaki ɓe mbi aljuma noon ko grève total janggetaki ɓe mbi altina kadi ko défarage tuggandema 8 heures ha 10 heures ha yettanma alkamisa so tawi gueɗe maɓɓe ɗe deklaka kamɓe noon joni sukaɓe gullitima mbi piwi ko exame ji so tawi grève waɗi oɗo saaha ina wayno kamen de yakare mumen kadi ɓeydima bonde joɗinoma mawum lebbi ɗiɗi janggani so tawi kadi ɗum ɗo wayini ko ɗum hande ɓe mbaɗi conférence presse mabɓe ɗo e nder Ziguinchor ɓe mbi eɓe gulliti laamu ngu yo wat feere yewtude e jangguinoɓe ɓe paabo école aji ɗi ko ɓuuri yawde e yaccade Weltaare TV musidɗo moon Amadou Isaga Keɓe gorko mo Mbotto joɗani ɗo e radio Zig FM ballal radio Zig FM e Weltaare TV yo Allah hokku en walde jaam. Amadou Isaga Keɓe oɗo henna élément ko hanki o wonno eɗen gandi ko wiyata fête mabɓe o ko hannde ma on kettoy ɗum e kabaruuji moon ñalawma janggo so jomiraɗo haaji sen giwi ɗon ɗo Ziguinchor woɗɗani Gambi gouvernement mo leydi Gambi holliti ne heeɓi oɗo saaha ñawde Yahya Jammeh kame capanɗe jeeɗiɗo ɓen tuumaɓe ko fate banggue lebte e wargoji kene fotto wonde duuɓi nogas e ɗiɗi e gardidi Yahya Jammeh e nder leydi Gambi jagorɗo ñawoje mo leydi Gambi holliti ɗum ko caggal nde hetti yurniti ɗereji wonande ngal cetal darino ngala yurnitade caɗele ɓen lebtaɓe ɓen waranaɓe ko fate banggue caɗele laamu yawtungo kala leydi Gambi holliti oɗo saaha ene heeɓi no fewi ngam daranade ko fati e banggue ñawoje ha leydi ndi ɓuura wonde e gonga nde tawno leydi ndi wawata fawade e gonga so tawi kay woni ɓen waranaɓe ha hande jiyani hol ñawore waɗande e ɓen warɓe ɓe taw kadi ɓen warɓe ɓe ha hande ne guuri ene jahane ñaƴateni kadi ene ganda sen giwi to leydi Gambi paɗen koto leydi Mauritanie tinama nanggagol woni Djiby Ba ɓurɗo andirede gelongal ba ɗum ko caggal nde capato goto yaltinno audio ene haala hen ne joofo leñol fulɓe ne haalay fulɓe haala mettuka heeɗade no fewi ngam wiide fulɓe jeeyaka e nder leydi ndi yo jaltine leydi ndi nawe banggueji goɗɗi so Sénégal yiiɗa ɗoɓe jiiɗi kala yoɓe pa jiɗɗo kala yo nawɓe taw kadi audio o haalata koye safrore kono kadi waɗi audio goɗɗo pirɗo ɗum e ɗemngal fulfulde ha yimɓeɓe ɓuuri famde ko capato o haalata ko kanko noon gelongal ba o jabtinoma e ɗiɗon audioji wonande capato o ko haalno ko wonno ko caggal leydi Mauritanie warti noon tinama nangue demo ko wona ɗum ko noon Mauritanie naɓe hewɓe e fulɓe taweteɓe nder windere nde ha tenti noon taweteɓe nder leydi Mauritanie to Nouakchott moɓodiri kamɓe kala yeeso police ɗo nanggaɗo gam hollirde nde o ɗaccete ko ɓuuri yawde kono ne kadi daraniɓe fodde haqqe innamade kala erima nde o ɗaccite ko ɓuuri yawde kono kadi ɓe erima dental ɓurgal tabidde e ñibde taw kadi ngal dental alda e haala mettuka alda kadi e calti goɗɗi kamɓe kala konngol mabɓe tan ko yo ɗemngal ngal heƴ e nder ɗemɗe ɗe kala ko noonne kadi yo leñol ngol tine teske horme rokke gueɗal mum ha ɓurta ko wona ɗum ko noon Ndiaye Saydou holliti oɗo henna combat wona haare hande tan yo guelol ngal accite ala ko kala kay ko ummana moni kala foti ko ummade hen daro haala hen hunde kala ɓuura yuɓɓude ɓuura rewde lawola wuro Ali Guelela ene yuɓɓina ñalɗi pinal mawɗi no fewi ɗin ñalɗi noon ko ñalɗi ko fate banggue ñalɗi ko fati e banggue ñalɗi kirɗeli pekana ma waɗi kadi firfire maayo kono ne kadi ngaari ngawle e hoore mum ma ar hen gueɗe kewɗe ɗe meeɗa ko yiiyede walla bayruɗi yiiyede ko fate banggue kirɗeli subalɓe kono ne kadi ñalɗi pinal kala ma teske hen ma yiiye hen jeunesse wuro ngo mawɓe wuro ngo kono ne kadi rewɓe e worɓe kala oɗo saaha ne keeɓi ngam wadde hen gueɗe paydinde kono ne kadi yuɓɓinde hen jewte juɓɓuɗe no fewi taw kadi ko jewte jaaduɗe e jamanu gartiroje neɗɗo o faade neɗɗago mum kadi neɗɗo nde tawno wawa ƴellitade gaga pinal mum ha tenti noon kufɗo ngoɗo hen maayo ngo Sénégal welgo kala kay ko miijiɗa hanki dañama e maggo ɗum noon fotani yejjitede ɗum jeeyi sababu ɓe kolliti ɓe ciftina ɗum ɓiɓɓe mabɓe jiiya pawa hen jiiɗi mumen mbasa yejjidde komma mumen
jogino ko wona ɗum ko noon aɓe bismi hen jayde Weltaare TV Weltaare ɓiɓɓe fulɓe aɓe bismi hen fedde heblo sukaɓe Afrique gardugol ceerno Habou Diallo kono ne kadi ne wondi e suudu men SAS gardugol alhaji docteur Abdourahmani Kaɓe bismi kadi suudu men to Wolf TV gardugol Sar Abdullaahi Saar sikke ala minen kala mamin gar ha toon to wuro Ali Guelela waɗɗani darel barka keddoɗen ha joni koye kabaruuji men to leydi Mauritanie Jouayrada haaɗi état o état motrice Zamoura ɓe kadi kala kene wiye moto dogde e nder diwan o kala ɗum noon ko haɓade kala kene wiye guyka e biftade nde tawno moto wonate ngo ɗiɗo o e wona yeeso e wona caggal gonɗo caggal o kala ko fotti ne wawi biftade walla kadi ni ne wawi hay fellude ɗum noon ko tambade nden ka ekkisal finoɓe e nder wuuro Jouayrata ha yimɓe kala ɓuura wawde wonde e nden ka ekkisal ɓe kadi camion ngaji sarsude kala kene wiye kilitine wonande société min gonɗo toon o woto riwtude walla ni woto ittude toon kala kene wiye guyka sabu siftinde on e kala saaha gueɗe kewɗe ne kewi wujje toon taw ko camion ngaji cersata nawa ɗeɗon gueɗe kala hen Laetitia Ortiz kam woni joom suudu roi mo Espagne to galle royal mo Madrid bato hanki yurnitade kanko on reena jillu makko ngo suuɓi wadde nder leydi Mauritanie ngo jillu noon fuɗɗoto ko ñande goo lewru juin balɗe tati o waɗata nder leydi Mauritanie mawo takko nanɗo makko joom suudu horejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani kanko noon mawo yillo yoga e nokkuji gollirɗi ha tenti kadi nokkuji jangde kame sukkaɓe hôpitoji e nder leydi Mauritanie kala horejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani ma hoccu laana mum ndiwawo ko jammo hiri ko kala ngam yaɓande toon to Malabo mo Guinée équatoriale ngam tawtoroyede jonde Union africaine jogorde wadde toon ko fate banggue nden ka e kisal ha tenti noon tem ɓurɗo mantinade ko ɓen doga molto en e wallidde kene wona 15 leydi hannde wondi e kaya mbeya kam e caɗele mawɗe no feewi arditima toon jeeyagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Mauritanie ngam tawtorede jonde e nden ka e kisal to Malabo ha joni koto leydi Mauritanie keddorɗen Naver Nimlan mo koninkoɓe hettuɓe to banggue maayo woni marin taweteɓe to Tunisie tawtori toon wonande yoga e mareji giwɗi yoga e nokkuji windere kala ko fate banggue heblo e wostudirde miijoji ɓeydude haqqilantagal nden kay kisal maaje ha tenti noon ɓen sosoɓe joguiɓe batoje mawɗe wawɓe wujjude liɗɗi e yoga e maaje taw kadi tinaka ɗum kala ko yidde haɓade ambassadeur mo leydi Mauritanie taweteɗo to Tunisie yillo yima toon gam rokkude konin koye mum sembe e cuusal e coftala koɓe ngari ɗaɓɓude ko wolde Sidi Habiba e rima on woni ambassadeur mo leydi Mauritanie tawitet to Algérie wo erima wonande joom en ngaluji Algérie naɓe nde mbaɗata ngaluji mumen e to leydi Mauritanie de tawno Mauritanie ko leydi beldi gollade e kala sifa fannu ha tenti noon ɗo Mauritanie e Algérie jokkodiri ngam darnude lawol tindofa hakkude Jouairat jogorgol uddidde ɗo e balɗe seeɗa ko ɓooyata ko Air Mauritanie Airline rima ene ƴetta yimɓe ko fate golle kono noon ko concours ɗum noon koma jogoɗa baccalauréat ma +5 taw kadi aɗa jogui ko fate banggue aɗa jogui karallagal wawde haalde anglais labɗo ceer celluɗo taw kadi aɗa jogui CV maɗa temmuɗo ne waɗa copie maɗa kamen wonde certificat ji mum aɗa jogui kadi certificat diplomate maɗa mo joguiɗa o ɗum noon gasata ko le 12 juin ko nden ngol joƴingol gasata ngam gollade e kaɗon laana ndiwowo météo mo Mauritanie holliti to ɓooli kewɗi jippima hanki e nder leydi ndi ma jokku noon ɗo ha aset ha aleɗa paaɗo ɗo ha altinani ma toɓoji kewɗi jippo e nder leydi ndi yoga e nokkuji ha tenti noon ko wayno keerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali ma ya kadi ha to banggue guiɗi maka asaba gorgola kame trésamaur ha yeto hawdi kala kono kadi ɓe kolliti toɓo ngo wona tan ko toɓo wis no fotiri kala kono kadi ma wan ko ɓeydi hen to banggue toɓoli kewɗi seeɗa sen wi to leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Mali armée leydi ndi ɓe kolliti ɓe nangi kene fotto wonde 12 joguitiɗo armée notirtoɓe
jihadiste en ɓeɓe noddirta terrorisme en ko wona ɗum ko kadi ɓe jooɓima kene fotto wonde fittandu 11 taw ganduɗa ko on joguitiɗo armée ɗum noon ɓe kolliti kolloyde ngo ɓe mbanno 24 lewru mai caggal nde ɓe mbaɗi diƴƴal mabɓe e wiide état majeur général armée fama mali ko kamene wonde kele tigui ɗum ko caggal nde ɓe darni ngal ɗon cetal ɓe kolliti ɓe tetti motoji jonɗi no fewi kam e fetalaji kewɗi nden fiyende noon ɓe mbaɗi ɗum koye diwana bandiagara kam ene wondi dial sugora suga ha fayma to jam ha fayma to jam wa ɗum woni koɓe fiyande nde ɓe mbaɗi e nder ɗiɗon diwanuji kala to leydi mali keddorɗen carburant ko fati banggue pétrole kono ne kadi beele ko fati e banggue farine tenti kadi ko fati e banggue wagoje kewɗe ɗe ɓe jiiɗi dañde ngam ummitinde lawol laaɗa jordi ha wawa wurde hakkude bamako e kaya ɗeɗo gueɗe kala e ñantude konin koɓe leydi mabɓe ha tekka foof haalama e jillu konin ko jillu jagorɗe leydi mali ñande 20 ndu lewru yilloynoɓe toon to Moscou lamorgo leydi Russie ngam yewtidde e leydi Russie ko fate banggue caɗele carburant teskade e nder leydi mali ɗum yewtama toon beele farine teskama kadi yewtama toon wurtinde lawol laana jordi tawne wawa duumade waggoji mum taw koye société Russie ɗum ne kadi haalama toon ñantude e kaɓirɗe timmude ha armée leydi mali wawa dartade ɓeɗo henno taweteɓe nder leydi mum kala haalama toon ko wona ɗum koɗo saha leydi mali ne ɓuura wattude sembe mum e leydi Russie 25 mai hanki ko ñalawma Afrique naaɓe 59 manditare union hanki leydi mali ko ñalawma fortere kono kadi hoorejo jagoɗo e leydi ndi hanki e nder ɓatake makko o holliti so tawi union Afrique ne mawnine e nder Afrique kala 25 mai tenti noon manditare mum duuɓi 59 foti wonde ko ɓattitinde ɓiɓɓe leydi ndi kala nde ɓe gonata gotum kono kadi ɓiɓɓe leydi mali ha tenti kadi e Afrique naaɓe finoɓe kala mawnini ñalawma o hanki e nder leydi mali kala lawol kulikoro hanki accident musto waɗi e minibus goto 26 dañi hen caɗele mawɗe no fewi kene fota wonde yimɓe nayo basi en pittal men 21 ne tampi no fewi caggal nde mbaɗa e adde ambulance ɓe nawa to hôpital mo kulikoro sengi wi to leydi mali walla to leydi mali keddoɗen gartaten ko yoɗo hen kuddata mo armée leydi mali hollinno walla mbiyen autorité ji leydi mali kollirno ñande 11 12 ɓe koltino won kuddata yinnoɓe wadde ɗum officier sous officier ji caggal nde ɓe cakti ɗum ko 16 lewru mai ɓe kolliti colonel lieutenant colonel Amadou Keita ne tawi hen goto ɓurɗo ɓattade CNP fof accitama e juuɗe ñawoje leydi ndi to Guinée Conakry koya e nder galle dadiyanke goto gonnoɗo ancien militaire galle mum woni ko sumi koya ne tawe e nder Conakry hoore mum galle onon sumi ko heccanki jamma sanga toɓo mango no fewi jippingo e nder Conakry galle onde sumi kanko on gorko keɓɗo altreta taw ko ancien koninke wasi en fittanum kañum e joom surum e ɓiɓɓe mum ɗiɗo kala oɗo sa laamu ngu kala yeehi toon kono ɓe keɓani andude ko jeeyi sababu cumo ene tuma noon ya taw wona coura jeeyi sababu oɗon cum nde tawne ɗe gandi so tawi toɓo ne waɗa coura ne heewi kuppude sene arta kadi ne artida e sembe so tawi wonɗo waɗi sirkitana walla ciggam ne gasa rokka caɗele mawɗe no fewi ɓeya vogi diallo ko hoorejo jagorɗe leydi Guinée wo erima caggal nde laamu ngu holliti haɗi kala ke ene wiye wonande yuɓɓinde seppoji e nder leydi ndi ha tenti noon to banggue seppoji landaji dawrugol ɗum koko haɗa ko siftinde on wonande won e landaji kollitine ene eero rendinde yimɓe mum ngam yuɓɓinde seppoji wo erima hadde sukaɓe nde jippoto e boli nde tawno ko ɗum woni ko heewi addude ɗin mayiɗele to leydi Ghana ma yuɓɓin batu CEDEAO ñande 4 lewru fanduɗo ndu woni juin ɗum noon ko ɗereji jogorɗi uditeten ko gulli jaw ko wayno ɗereji leydi Mali hannde ne ɗamina ndeɗon jonde ne gasa ko fate banggueɗo hen embargo ne gasa o hayfine seeɗa no wawi wade kala nde tawno leydi Mali koni ko mum kollitino ma gardo leydi ndi ɗo e lebbi 24
kono kadi CEDEAO jaɓano ɗum to leydi Guinée 36 lewru ha fayma to Burkina Faso ɗen gueɗe kala ma kaali toon e nder nguɗon batu to Niger armée leydi ndi holliti caggal nde mbaɗi loydo mabɓe timmugo no feewi ɗum noon ɓe mbaɗi ɗum koto diwana torodi kame nokku biteɗo Goteya ɗi nokkuji ko toon ɓe mbaɗi ɗum hedde kerol Burkina Faso ɓe koliti ɓe jaltini dingiral haare kene foto wonde 60 terrorisme joguitiɓe arméji ɓen kala hannde o jalti e dingiral haare caggal nde pittali men jooɓa ɓe koltiɓe tetti toon kaɓirɗe jonde no feewi to Burkina Faso dadiɓe walla mbiyen brigade haɓatoɓe ko fate banggue drogue woni douane ɓe nangui e lawol Bobo Dioulasso faade Wagadugu kene foto wonde 115 kilo ko fate banggue cocaïne mo jarmum ene wona milliarduji 7 ɗum noon ɓe nangui ɗum ko ñande 19 lewru mai ɓe erima finoɓe waga ha fayenma e nder leydi ndi kala Bobo Dioulasso nde ɓen mbawata gollodirde e police douane kam e gendarme kala gam fittude gueɗe ñonkoto gonɗo e leydi ndi ha moni kala yiito hen hoore muɗuma to Cameroun ko jaydi henke goto wedda e kaso ɗum ko caggal 20 lewru mai nde Cameroun mawninta julde mum nde konin koɓe jaltini maaja e yeeso Paul Biya waktuji seeɗa tan nde ɗum ɓenni ƴetti laana mum ndi wawa yaɓani to Siwisa ene gasa ko yurnitoyade cellal ɓandu muma on Paul Biya hoorejo leydi ndi jaarowo e duuɓi 89 laamiɗo leydi ndi kene wona joni duuɓi 40 ɗum noon caggal on jayidi yanke correspondant RFI nde holliti o yeehi ƴewtoyade cellal ɓandu makko to Siwis ene gasa ni taw ko ngol wonata lawol makko cakkitigol eɗen gandi ɗum ko konngudi ganiɗi seeɗa ɗin konngudi noon laamu ngu yawunde nanirani ɗum jaam nangui on jayidi yanke oɗo sa dumbi ɗum yon nani kadi ko fate banggue nden jayde hoɓɓe wonde nder leydi ndi nde satti ɗiɗon konngudi to Tunisie kene wona 17 ɗannotoɓe ɗanle suuɗayru e nder maaje mbasi pittali mumen e wiide joguiɗo konngol renoɓe maaje ɗe woni Hassan Eldin o holliti wonno e nder kaɗon laana ko 100 neɗɗo 16 mbasi pittali mumen 24 paabama hen heddiɓe majji ha ɗo jiitaka taw nana ene keddi e nder maaje kaɗɗe kamɓe ɗon ɓe jinno yaade ko toon to Europe taw koye ɗanle suuɗayre to caata wi jagorɗo tambiɗo konngol laamu ngu hewɓe maayi hewɓe gañima ɗum noon koye pelɓodiral yiletoɓe kanŋe to keerol hakkude leydi Tchad kame Libi keerol hakkude leydi Tchad kame Libi to nokku biyeteɗo akri dugudi taw ene tawe ngolɗon keerol ɗum noon ko hakkude leñol arabeɓe tawetegol to Libi kame leñol Tchad naɓe tawetegol to keerol hakkude leydi Libi kame leydi Tchad biyetegol tama nguen fiyande noon dañi sababu ha hewɓe mbasi hen pittali mumen taw waɗi ko toon to leydi hakkude Tchad kam ene wondi e Libi kabaruuji men jolam jabiri jeyeten ko ha toon to Chine leydi Chine hewɓe gollotoɓe cellal ɓalli ndiwama e postoji mumen jeeyi sababu ko laamu ngu holliti koɓe yeebiɓe ko fate banggue oɗo hen boros ñaw coronavirus ha raaɓo heewi e nder leydi ndi ɗum fotano wonde caggal ko meccal mabɓe Sri Lanka guila tan hoorejo jagoɗo ndi acciti caggal fitinaji to banggue dawrugol garnoɗe toon oɗo saaha leydi ndi ne tacca caɗele mawɗe no feewi ko fate banggue carburant gaz koko manki nonne kadi essence gasoil ala ñamde satti yiide haalaka kam médicament leɗɗe e nder hôpitaux ji yiyota ko haydara kadi ko wona ɗum ko jagorɗo finance e hoore mum ittama e golle mum Pakistan ɗiɗo dumunnaji kala ko seppoji gulɗi jaw goni toon taw ko yaadiɓe gonnoɗo hoore jagoɗe leydi ndi woni parti PTI woni Imran Khan ɗum ko caggal nde yimɓe ko ceppi kene wona 200 ha 400 nanga ko wona ɗum ko kanko Imran Khan hanki ɓe mbaɗi seppo mabɓe yaadu iwde ɓe wuuro wiyetego passoir haɓe jettoyi Islamabad lamorgo ngo tene kadi hewɓe ma giw e nder leydi ndi kala gam yuɓɓinde seppoji mabɓe mawɗi haɓade
laamu jooɗin ko saabi yuɓɓinani sumgoji sarɗi yankoji Afghanistan ko atanta goto waɗi toon ñalawma hanki o waɗi noon ko wuuro wiyetengo Mazra Sarif ko wuuro mango no feewi tawetego nder Afghanistan yimɓe jeenayi mbasen pital ɗum ko caggal nde bomboje tati mbaɗa e mini bisuji tati ko ɗin petti toon armée Russie bombi ñalawma hanki o bomboje kewɗe no feewi e nder leydi Ukraine kene foto wonde 40 wuuro heeɓi hen bomboje musɗe no feewi waɗa saamu gonen armée Russie nana tan ɓeydo nadde e nder leydi Ukraine taw kadi ɓe goni koye 92 ñalawma ndeɗo haare ko waɗi ko musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garande en kekiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehili moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiiranena